باب 5 فصل 3 درس 5 كمنهاج المسلم تنبيهان فندنان دي جدي نودو الاول فندنان دي انا نرندن في البنوك نيوتن في بنك جدي البنوك بنك جدي الحاليه فيوندي دي فيوندو دودين في سائر بلاد العالم nder dendanangal leyɗele tagore al islam yankorde aglabuha ko ɓuri ɗuɗude konɓe majje musidɓe julɓe hay so tawinaɗi fof yataamalu be riba kono harayde gollirde riba bal koni mawdi'a kala ko waɗa illa ala asasi ribawiyin mawdi'a toɗena bal koni mawdi'a ɗi waɗiraka illa ala asasi ribawiyin sona e hoore fondation riba naadugo riba haalisi laaɓuɗo ɓooyi mo wirnaaki hay e seeɗa fala jusu dagata ko awa attaamulu ma ha gollutugol e ɗiɗo banque ji illa fima alji at sowna konko pooɗi takki sorni ilay faade muɗum abdarurata lorrayanko jum katta ha weeli wono yirtodirgol mbuɗɗi min baladin ila akhara ittaɗi e leydi naɓaɗi e leydi ɓaawa kaɗi yo ɓaade haaji ma le yanile yawgol ndi leydi to wa bina an e maadeji وبناء ما هقول على هذا هو ردندو فقد وجب قمدي وأديك على الإخوة الصالحين إدو مسيب موه موئب من المسلمين المرجول بين أن ينشئوا لهم كم بكالين بسين كم تهور مأبه بكريان تهور مأبه بنو كان بانكي دي إسلامية كوجي بعيدة وإتي أن ربا غير ربا خالية يقولون بوتتي دي سورتي دي من سائر معاملات أدن دنانغال golle min sa'iri mu'amalatihi e nder dendanangal golleli majji on tawari ba on no pottiti e muɗum wa hahi eno ɗo suratin badeji takribiyatun ɓatteɗi lil banque l islami wonande banqueji julɓe almuqtariha ko ɗum woni ɗiƴƴiɗi almuqtariha fokkitaɗi insha'uhu sincegol muɗum ejitamiw koyo hawtodir al ikhwatu al muslimuna musidɓe julɓe ɓe min alil balade immorde yimɓe leydi ndi wayattafaquna ɓe fottana ala insha'i darin e darnugol galle yusammunaha ɓe inna ɗum khazanatal jamaa ɓe mana ko magasin fo ko banque fo yahtaruna laha ɓe suɓanonon on banque min baynum hakkunde maɓɓe e man huwa hafizun ommo andan ɗaarema hino wawi rende hino wawi aynude alimun anduɗo yatawalla mono halfine hikkodira idarata e yirtidirgol ɗum ɗon wata si yiira e newingol amali ha golle mum ɗen wata kun ɗum wawa wonde muhimmatun himme moƴƴa hadihi l khazana e ko ɗum woni oɗo magasin maɓo surata raɓɓinɗinaɗo e wata kunu laato muhimmatu hadihi l khazana important ngun suudu magasin ɗo maɗo suratun ta ko ndu raɓɓinɗinindu alama yali e dow ɗi piiji wonɗi arde yeeso ɗo a waɗan ara nun ɗum ɗo ɓolol ida'ati ko jaɓugol dendanangal noddande yiɗi ay ko on ɗum hifsu ko renugol amanatil ihwan hoolareji musidɓe ɓen ɓe duni maqabilin ko alda e ko fewtiti saniyan ɗi muɗum al iqrad ko ñamandeji fatukudi dow hara ñawlay al ikhwata al muslimina musidɓe julɓe ɓen rudan ñamale tatanasabu ɗe no hawrodiri o iradatin e yiltodire maɓɓe ɗen o makasibo ma ɗum faggitanɗe maɓɓe ɗen bila fa'idatin ko alda e ɗaɓɓugol intérêt ɓeydetiɗo hara ko ñawlugol ɓe sammil biyoɓe yoɓtu sammil al musharakatu kafudugol fi mayadinil filahati e ko ɗum woni ثالثا تسبون المشاركة وكفغول في ميادين الفلاحة كلا بيدان بيجي فوري يانكوجي دين والتجارة نجولان كاكوجي دين والبناء ماديجي والصناعة إيزنجي فتساهم participa كدوني وكلانو فالخزانة بانكو magasin on fi kulli midanin e kala ɓeydande yura yi'ande haynande annahu no nde ɗo yo haɓɓi ɗumde tabintinay makasiba e fajjitanne nden huwa arbahan e tono on lil khazanati wonande banque sincaɗo on
رابعا يكون المساعدة واللنديرغول لا تحويل إدو ويل تقول عملة الإخوان كل مسبب من بلد إليدي إلى بلد فادليدي بلا أجر قال دان جدي إذا كان لها سلاتنك لليدي تون سلاتنك بانك أنفار أنسلندو في البلد المراد إليدي فاندان دين التحويل إليه ويل تقول جود لنبا فادي مودو. خامسا جوابون دون على رأس كل سنة إكلا هيتاند كلا فند أني تصفى ويرفيه calculer laɓɓine hisabatul khizana calcul magasin on calcul banque on watu wazza sende al arbahu kala tono ko heɓi kon alal musahimina e dow wakkilaniɓe banque on e dow participe ɓe gollugol banque on bi hasbi suhumin goto kala heɓa tono embere geɓal jawdi mum ko woni toon kon fil khazanati geɓe maɓɓe ɗen fil khazanati ka nder magasin toon on faami ka a faani ɗin mum ɗum fitta amin bi maana ko e nder yelagol ngol e nder ñamɗingol ngol la basa illa ala an yakuna nde laato al baladi ɓe fitta amin ko e nder hoolare nden ko fitta amin koye woni e hoolare wona sécurité la basa illa ala an yukawwina nde laatinta ahlul baladi yimɓe leydi nde min al ihwati muslimin immorde musidɓe julɓe salihina moƴƴuɓe sunduqande ɓe waɗata kees yusahimuna ɓe participa fihi e nder on ɗon kees e maɗulle ɓe darano on ɗon kees bi nisbati iradatihim embere fandundeji maɓɓe a shariyati lewru yankoji lewru kala ɓe wallinatel lewru kala ɓe wallinatel aw hasbu ma yattafiquna ma kala embere no ɓe fottirani alay mum siko ñallal siko hitande min musahamati immorde e participandeji geɓe kulli fardin kala goto yagal bi nasibin emberen muayyanin toɗɗaɗo yakunu mono laato fi e muɗum sawa anno fota ala an yakuna e ndewde laatoaga sunduko oɗo kees waqfan ko darnaɗo waɗaɗo waqfu hasan hertiɗum hertani ɗum bil ihwatil mustarikin e musidɓe kafoɓe ɓen faman nasala kala jippiɗo bi e muɗum haadisu daarin fuɗɗoto ɗum e jamanu ɓe mana kala mo bone hewtiti legoy ka hariɗin wono sumirede aw diya e malin ma pertugol jawdi aw isabatin ma ɗum nde goɗɗum heɓatamo fi badanin ka ɓanndu makko nawnare ma hasidan tampere u'tiya o jonne min ho immorteɗo ma yo haffifu bihi ko wawata foygintimirde saabu muɗum anno e makko musabahu masibu heɓuɗomo on o wayra sona tun annahu foni yandahi no hani no lahagatu wattugol yiili e mayali e ɗipiiji wonɗi arde ɗo reno e ɗin ɗon awalan an yanwiya ko nde anniyoto almasahimu kala wonɓe participe ɗum e ɗum ɓe musahamati saabu participande makko nden haray mo anniyi naafi ñamade naafi yo heɓo probléme o hetta tawa wajha allahi taala ko fi yeeso allah ngon woni waɗirde ɗaɓɓugo yeeso allah ngol yo saaba fi yo yoɓe ala dalika e dow mum saniyan ɗimmon ɗum an to haddido nde o happata an to haddadu nde happete fi muɗum almagadiru embereji allati ɗin tamnahu waway ɗi e mawninande lil maswabina tamnahu jonniteɗi ɗi lil maswabina heɓoɓe musibaji ni harano heɓɓamo heeɓi si hunde kaari heeɓi goɗɗo ko tel o jonnete haranayi hunde kaari heeɓo goɗɗo o jonne ɗum ɗo goɗɗo heɓoya ɗum ɗo o jonne ko hewta ɗum kama hoddide tuwano happirte ansabatul musahimina e geɓe e participoɓe ɓen bi an yakunu bi haysu yakunu nokko ka laatoto qaiman ko dari ɗum e tabutu ɗum ala musawatin e dow fotodiral attamati timmugal salisan tasawun ɗum lamani a ella ala min tamniyati immorde mawningol amwali sunduk e jawle keeso on bil mudarabati sabu waɗugol piyanɗeji waɗandeji attijariyati julankaku yankoji wal muqawalati e waɗugol ko wiyete ko muqawala yankojum al umraniya wurnitirɗum yankojum wala amal e golleeli assunaiyati easy yankoji al mubahati hara ko dagiɗi ba on no yewta en noon joni asarf fi waɗugol sarf bi mana devise alif tarifuhu ko andi awalan ara noon ɗum tarifuhu ko andi gon ko wiyete sarfu asarfu huwa ɗum bay'un naqdayn ko yeeyugol e valeur ji ɗin ɗiɗi yeeyidira bi badihi ma yoga e majji baɗan e yoga to bayi dananiri dahabi hono yeeygol dirhamu kange bi darahimil fidda e dirhamu khalis saniyan ɗimmon ɗum
hukmuhu ñawre mum nde asarfu waɗgol devise jaisum ko dagi ɗum iɗum nde tawno huwa ɗum min albayi ko jeeya ɗum e ngeygu wal bayu awale ngeygu jaisum ko dagi ɗum bil kitabe wa sunna ko alqur'ana ka sunna qala taala allah dali wa halallahu albay'a allah dagini ngeygu wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam nelaɗo make bi o daba yeeye kange bil fidda kayfa shitum kala no faalira ɗon ko yowono tu yadan biyaɗin jungo e jungo salisan hikmatuhu nafoore mum nde hikmatu mashru'iyati sarfi nafoore shar'inagol sarfu on al irfaqu ko newi koko yurmingol bil muslimi julɗo o fi tahwili amalati fi waylutugol sansindira wattita golleli makko ɗin ila umulatin ukhra faade e golleli go'o huwa ɗum fi hajatin alayhi huwa tawa kanko fi hajatin o woni hato jimɗo ilayhi ha faade ɗum ɗon rabi annaye ɗum ɗum shurutu sartiji mum ɗin yustarat no sartina fi sihhati e nder sellugol jawasi sarfi dagogol waɗugol dévision attaqabudu e tamugol goto kala nde tamata hunde nden fil majlisi e jonde nde ɓe woni nden e mum ma darde nde ɓe dari nden e mum ɓe hayta kunu nokku ka wonata yadan biyadin jungo e jungo nde kawli sallah sallam saabu ma kone laaɗo bi u dahaba bil fidda yeye kange e kalse kayfa shitum yadan biyadin wa gawli umar e mako sayyidna umar radiallahu an la wallahi mi wondiri allah la tufarikahu wata sertu e makko de hatta tahuda minhu ha jaɓa e jungo makko ko hanɗa hendade kon an kadi jonnama ko hani hendade kon sabuna qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam nelaɗo maki addabu kange bil waraqi e mbuuɗi riban ko riba dey illa ha an wa ha an sonara ko jungo e jungo qalahu umaru sayyidna umar ko makani ɗum li talha bun ubaydillahi lamma starafa minhu tumande o yiltodirno immorde e makko tumande yiltodirno e makko sensidirno e makko malik bun usin malik bun aus fa kada dananira on noon ƴetti dinaruji ɗin wa qala la o innanimo an kadi daro ɗo hatta yatiya khasini wonɗo ha gollowo an on ara min al ghaba iwa ka wirni toon hendoɗa yani fa yutihi ko ɗum woni o jonnama hinaydin on tuma addarahima dirhamoji ɗin khamisan jawabunnu ahkamuhu ko ñawoje mum ɗen il sarfi no waɗani sarf ahkamu ñawoje hiya ɗum awalan e juusu no daggo sarfu dahabi yiltodirgol kange ɓe daɓe kange wal fiddati bil fiddati ida ittahada so tawi woni feppi foti fil wasini ka peesande ɓe hayto la yasidu noko ka tasa ɗuma ɓurata ɗuma ahadu la yasidu ɓeydota ko ahaduma goɗɗum walal akhar e dow ɗuma li gawli sallallah sallam saabu makone laaɗo la tabi'u dahaba woton yeeyi kange biddaɓe kange illa mithlan bi mithlin sona sifa e sifa yeru e yeru kadi wala tushiffu woton sippu kadi ba'du ayaga e mo ala ba'd wala tabi'u woton yeeyi alwarika bil waraqi mbuuɗi e mbuuɗi illa masalan bi masalan sona yeru e yeru wala tushiffu woton sippu kadi ba'du yoga e mum bi mana ta nyawlindir kadi yoga e mum ala ba'd e do yoga sonara ko yeru e yeru wala tabi'u woton yeeyi minhuma e majji kanji ɗiɗi ghaiban ko wirni bi najisin e ko woni ɗon ko jonnete ta ɗumano ɗon ɗuma ala ɗon wa kana dhalika ɗum ɗum fo laato fil majlis e nder jonde wotere ele gawle mako ne laaɗo sallah sallam addahabu bi dahabi riban illa ha an wa ha an sona hino e hino wal fiddatu bil fiddati kadi riban illa ha an wa ha an sani yandi mum ɗo yajusu no dago attafadulu nde ɓurdata ma ikhtilafi jinsi wondude noon e luutodirgol noone on kadaɓe bi fiddatin wono kange e kalise ida kana silatike iditde tawno ida kana silatike fil majlis koye jonde wotere e qawli sallah sallam ida ihtalafat si luutodiri haadi l ashiya ɗiɗo piiji fabi waray ɗum wawi yeyndirde kayfa shiitum kono ida kana ko silatike yadan biyadin salisan ida ftarada so tawi woni serti waynodiri almutasarifani sensidirɓe ɓen ɗiɗo qabla taqabude ko adi jaɓugol goto kala e maɓɓe e ko do hani hendade kon e jungo oya batala sarf haray division boni harmi li qawlihi sallallahu alaihi wasallam illa ha an bi ha'in wa qawlihi idha kana yadan bi yadin al madatu sabi'a windande jeeɗiɗa ɓerenden ne yewten fi salmi fi ñamande alifu ɗum kadi ko jeeyaɗo e commerce e taarifu andingol en ɗum assalmu awi salafu ko gotum ñamande ma ñamande huwa ɗum e bay'u mawsufin ko ngeygu sifango fi dimmati wongu e dande neɗɗo on ñamande wa dalika ɗum ɓen yashtari muslim ko nde julɗo on soɗata asilata marchandise almado e botata
sifaɗo fimum bil wasfi e tindiniraɗo fimum bil wasfi saabu sifagol min to amin immorde e ñamete o heewanma mummonte o gayrima makko ina ɗum tawa ko waɗa ɗum dat ilajan ha ilajal mo ayyanin toɓɓingal fa idfa o saman o jonna coggu ngu wa yantasiru l ajala habbe lajal almuhaddada happangal ngal e li yastalima fiyo hendo asil ata marchandise on fa ida halla so tawi woni hewti al ajal lajal ngal qaddama lahu l ba'iu yeeyi ɗo jonna wonon asil ata marchandise on ɗo wona ñamande ko jonnorgol assalamu ko jonnorgol a wi salaf ko jonnorgol faniyan ɗimmum ɗon hikmuhu nafoore mum ne hikmu salam ñawore jonnorgol aljawasu ko dagi ɗum idde tawno wa ɗum min albayi ko jaaɗu e ngengu wal bayu awale ngengu jaisum no dagi walli qawli rasul sallallahu alaihi wasallam man aslafa kala jonnorowo fi shay'in fi hunde falyusallif yo jonnor fi kaylin hara ko etande malumin andande a warami jonnorima $100 fiya addanan duusen tel arano anda o wasinin e pesande malumin andande ilajal ha ilajal kadi malumin andangal wa qawli ibnu abbas radiyallahu anhuma qadima rasulullah sallallahu alaihi wasallam nelaɗo arno almadina on tawi kamɓe yuslifuna hiɓe ñawlidira hiɓe jonnodira fi simari fi dimɗe ɗen assanata wa sanatayn fi hitande e duuɓi ɗiɗi wa salasa ha duuɓi tati nelaɗo tabintini ɓeɗi waali salisan tatabun ɗum surutuhu ko sartiji mum ɗi yustaratu no sartinande fi hati salmi fi sellugol ñamande nden ma sellugol jonnalngal ɗi fo hiɗi naati e ñawore nde ko gotum ma yali ko koni arde ɗo awalan ara nun ɗum an yakuna ko nde laatoto a samanu mi mana coggu ngu naɓedan ko ogir ɗum ko garante min babin immorde kan o fiddatinma kalise aw manaba anhuma ma kala ko wawata lontade ɗiɗo ɗiɗi min umlatin immorde e ko wona gollidirede kon kay la yuba'a fiwota ɗum yeeye rabawiyun riba bi misli e yeru mum nasiyatanara ko neftina saniyan an yandabata ko nde sifato almubi'u yeeyo won bi wasfin sifatan min timmoɗo yushahhisuhu o hertina ɗum ha laaɓa poy wa dalika ɗum ɓe dicri ko saabu jantagol jinsi none mum on wa nawihi e none mum on wa qadrihi e yeru mum on embere mum on hatta la yaɗɗiya ha fiyu hara wata yanoy few baynal muslim hakkunde julɗon wa akhihi e siɗɗo makko on khilafun lurral fus yufdi bihi mangal hino naɓaɓe ilal musahanati faade añodirgol wal adawati e ayrindirgol salisan an yakuna ko nde laatto ajuluhu lajal mungal maaluman ko annda ɗum muhaddadan happa ɗum wa ba'idan e woɗɗende andande ka nisfi shahrin won hara no anda ko feccere lewru balɗe sappojo masalan to aksara ma ko ɓuri ɗuɗum wa ba'idan hara kadi ko woɗɗuɗum seeɗa ka nisfi shahrin ila feccere lewru fa aksara ha nattiri dow ila jonte ɗiɗi nattiri dow na ɗum haray wawali wonde salmu ma ɗum salaf rabi'an nayaɓum ɗum an yuqbada samanu ko nde coggu ngun hendete fil majlisi e jonde nden ɗon hatta la yusbi hara wontal min baabi bay iddayni biddayn hara ko dambugal ñamande e yeeyirgol ñamande e ñamande almuharrami harmude wal aslu lasli on fi hade shuruti ɗi sartiji qawluhu ko mako nelaɗo sallah sallam man aslafa kala jonnorowo kala yoɓowo avance fi shay'in fi hunde fal yuslifu yo yoɓɓu avance on fi kaylin ma'lumin fi etande ko ɗum woni andade e wa wasinen e pesande kadi ma'lumin andade ila ajalin ha ila jal ko ɗum ma'lumin andada ahkamuhu ñawuji mum ɗin awalan an yakuna ko nde laatto al ajalu la jangal mimma tatagayyaru aswagu ko jeeya ɗum e ko waylata koko sansata marseji ɗin luumoji ɗin fiye muɗum wa dalika ɗum ka shahri kono lewru wonawi e ko nandetata e ɗum li anna salama saabu no jonnorgol ngol fil ajali e lajal al taribi ɓattingal hukumuhu ñawre mum nden hukumul bayi haɗa wonti ñawre ngeygu yustaratara no sartina fiye muɗum ru'yatul mubii yi'ugol ko wona yeeyede ko wa fahsuhu e finsutugol ɓangina sifa mum on saniyan ɗimum noon yakuna ko nde laatto ala jalu la jangal zamanan ko zaman yujadu mo tawata wawata heɓade fiye muɗum galiban ko ɓuuri jalade kon e haqqille ko ɓuuri jalade kon ka aada ko wowi kon
hara wawa heɓade nder mum almusallama ko jonna kon fi muɗum fala yasihu sellatani yuslama nde jonnete fi rutabin fi piiji cecci fi rabi'i ka nder ceeɗu aw inabin ma fi inabu fi shita'i ka dabbunde masalan misal no anda ɗum ɗo wawata heɓade lennaw sabu noon no ɗum ɗon muɗ'atun ko nodday ɗum li shiqaqi e tampere e sattendeji bayna muslimina ko ɗum woni hakkunde julɓe ɓen famike ka sali santata ɗum ɗum illam yudkar tawi woni yantaka fil eggidi e nder ahadi nde e mahillu taslimi sil'a nokku jonnugol marchandise on wajabara e waɗɗike taslimu ha ko ɗum woni e jonnugol mo e fi mahillil agdi e nokku fiɓaɗo fi mum halda fi mum on wa in dukira si jantama dalika ɗum wa uyina lahu ɗum toɗɗanama mahillu nokkure hasun hertinde fawaray ɗum ɗon kama uyina koyo feƴƴir koyo yaaru no toɗɗora noon fil eggidi ka ahadi fa hayso ittafaqa kala kaɓe fotti ala mahalli tasallumi e nokku jonnugol jonnangal wajabara e waɗɗike tasallumu sila jonnugol marchandise on fihi e nder nokku o ɗon idi ko waɗi almuslimuna julɓe ɓen ala shurutin wallahi ɓe hoore sarteji maɓɓe ɗin alugol ko sarteji maɓɓe ɗin ɓe hani hunnude haray ko ɗo wonɓe wadde kadi pause e darsu 5 yiltoɗo rewte ɓen ɗum ɗo e faslum on no juuti yilto ɗen kadi waɗen kadi darsu 10 fiyo rewtagol ngol wawne wanade en wallahu a'la wa